ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbahanaɓe bedenki waali goreki liraɗi maqama kon waktu yoni ha to garli rewo e nder galle ceerno Abdoul Wahabo Niang e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men ñalawma hande o ko ñalawma rewɓe hanki o kikiɗe hoorejo leydi ndi yuɓɓini on ñalawma yeeso rewɓe iwɓe yoga e nder leydi Sénégal toon to Grand Théâtre o waɗi toon discours makko gam darde rewɓe e nder leydi Sénégal kame windere nde kala oɗon ñalawma hande o ma en ketto hen bani men debbo sohna Diariyata Sega kame Mariyatou Sare to leydi Mauritanie wonande police gendini ɓe kolliti ɓen dognoɓe kaso ha ɗo mo gonɗen hayen goto taw jaggaka ɗum ko caggal yogay jaydeli kollirno hen tato mabɓe nanggama laamu ngu holliti ɗum wodani kono ñalawma hande tataɓijo ha ɗo ɗo gonɗen ko fate banggue connexion internet to banggue téléphone aji koko kuppi e nder gendidi to leydi Mali communiqué armée leydi ndi ɓe kolliti temedere capanɗe joyo fittandu ɓen joguitiɓe e nder lewru février woni koɓe jooɓi kene tolno capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi woni koɓe nanggui sappo e joyi base ñiɓirde ɓen joguitiɓe armée ji woni koɓe bonni to leydi Guinée e Conakry gorko joom ngaalu kewɗo gollade e kanŋe oƴirdeji kanŋe leydi ndi biyeteɗo Alhaji Coulibaly kam waasi fittandu mum e yeeso bureau jagorɗo min gendidi ɗon ɗo ɓe gonno e yewtere kabruji men manam en ha to Côte d'Ivoire Ghana ma en jaa ha to Égypte RCA ma en jaa ha to RD Congo Afrique du Sud kame Cameroun ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi hewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Diom ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude Nawel e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol
ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tatere fini yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrene wonɓe ustoraɓe goɗago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiline mum kadi omo jogui leɗɗe ummide to leydi Mali kesi pulla cafoje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustoraɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗe leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kaw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji baknidi hoore mum ha habba walla on jano borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko ne nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya so tawi ko leydi Sénégal eden dangal ɗe ñamojo franc CFA ko temmennayi CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva walla nde jiɗɗo waɗnede listihara ko 77 653 03 67 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andin dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko gam nangue wulgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur ji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur ji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heeb kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur ji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur ji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur ji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare jeetati mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba an jogiiɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko duuɓi 5 ha fayenma duuɓi 10 aɗiɗi jangguinde ɗum qur'anil karima jokkodirta koye duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré e gardogola ceerno Cheikh Tidiane Touré mo ganduɗa ko jangguinowo qur'anil karima ngana ɗon tani duuɓi 5 duuɓi 6 e ballal jomiraɗo wollowanma qur'anil karim tawni wonde needi e laaɓale senare e jikku moƴƴo e oɗon suka mo ganduɗa kanko on ngal duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré ngal tawete koto yarah tableau ferraille e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum noon ko gila 2 novembre ngal duɗal ngal udditi demuɗe maggal ha yaaji sukamo duuɓi 5 ha sukamo duuɓi 12 walla ni sukamo duuɓi 5 ha yettanima sukamo duuɓi 10 sa yiiɗi jokkodire duɗal ceerno wocci mbatta ko 77 554 68 20 walla mbaɗa 76 884 52 17 walla mbaɗa 833 59 02 60 o numéro noon ko fixe mbadden danɗo faade duɗal ceerno wocci Abdullahi Touré to Dakar yarah tableau ferraille kabruji men ɗemngal pulaar gartaten koye ñalawma hande o ko ñalawma rewɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiya e hemon rewɓe fulɓe rewɓe windere amin jaadi e mon darde mon e caɗele mon e gonka mon kala no fotiri e no wayi kala ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal yuɓɓini oɗon ñalawma ngam ruttude teddungal e jaarore faade rewɓe gendi leydi Sénégal yoga hen gewi e nder leydi ndi kala nottade jaagoɗo rewɓe kame sukkaɓe woni Fatou Diagne Gueye holliti hen hanki weltare mum mawde no fewi kanko mawɗo leydi noon wa arti e yonnude darde rewɓe nder leydi Sénégal ha tenti noon e kala fannuji e kala banggueji koɓe dariɓe hen senti noon so yeehi tan ha woni daade gadane jeeta ko rewɓe en corcorta e nder boli Dakar ɓene jahane codoya liɗɗi ɓeɓe ligimaji ɓeɓe yaade golle ɓeɓe fittoyde moni kala ene ƴeewa ko artiri gam ñamminde ɓesgu muɗum ɓen rewɓe noon keedani caggal e nder rendo ngo ko wona ɗum ko noon toon to galle lamorgo ngo leydi Sénégal hoorejo leydi ndi bismima toon kikiɗe hanki o woni amical rewɓe républicaine ɓe dokki toon mawɗo ndi jeenari mawdi no fewi kono kadi ɓe mbaɗi toon discours mabɓe e yonnude golle mawɗo leydi ndi e nder leydi Sénégal ha tenti kadi yurmade mawɗo leydi ndi faade rewɓe ko ɗon noon jaɓɓotoɗen banimen debbo sohna Jariyat seg debbo mo bedenki walla ni mbiyen mo waali jantan ma artanen seeɗa ko fate banggue darde debbo e nder rendo Diary Seck aɗa e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ñalawma hande o ko ñalawma moon onon rewɓe teni kadi ko ñalawma waytade caɗele moon hebde fodde ha ɓuura kadi fodde nde tawno debbo ne hande gueɗe kewɗe oɗo ñalawma hande holko serdi darde debbo hanki e rendo e darde debbo hande e rendo sohna Diary Seck. to kara baboyam Sar Abdullaahi Saar o ko bone debbo Jariyata Abdullaahi Seck debbo mo waali jangtan walla mbiya debbo mo bedenki mi weltima e namdal maɗa ngal aha kay hande ko 8 mars ñalawma rewɓe ndeysan rewɓe kay ñande foof ko ñalawma muɗumen mawɓe men hanki e yonta men hande ene serti kono yallah yoɓ mawɓe meɗen hanki mawɓe men hanki ko jambareɓe mawɓe men hanki ko suusɓe mawɓe men hanki ko fellitɓe mawɓe men hanki ko golloɓe jiya rewɓe pina gila guite laaɓi laaɓani daade gadane ɓe dogana maayo kocce beño waruji ndeysan ene ngarbina e ngore ene ƴogoya ɓe paya ɓulli jiya ene dañi ene jiilo ndiyameje ene gartira e ɗi galleji jomum natta galle hebbina loode yaltina lacciri mbalnondi wultina ɓattina ɓesgu e joom galle walla joguiɗo o fawa gosi
hokka galle hasto tawa joom galle dawi fayi ladde Allah e jeerende dardoyi Allah ɓe payi kolaɗe ɓe payi gese jeeri ɓe payi gubbal ɓe payi awo wonande worɓe men hanki yo Allah yoɓɓe moƴƴere jiya mawɗo galle o ummo debbo o parna kastari baba galle o naata e ladde Allah e jeerende o abbo ɗum o yetto o totta ɗum kastari ndi ndeysan jiya o hocca jalo ngo kanko o wona e remande ɗum kañum sakko less lekki wona e hastade ha o baba galle gayna hastade jiya o mawɗo debbo ara heɓa bagasuji muɗum natta e nder ladde naata e nder togge ene yiilo leɗɗe ene yiilo haaho ene fatire nder galle tawa so ari galle ga cengalal cammeje nana jooɗi ene fadi mo yo Allah yoɓ mawɓe meɗen o hocca cengalal cammeje ngal o yaha o sokkoyangal ha ngal laaɓa o ƴarongal ha ngal laaɓa tokara baboyam o arta o loowa o sotta o gayna o seeɗa o watta e wowru o watta cengle e condi o saggina bottari cengle tokara baboyam tawa hirande nde nena fadi mo tawa lodgol sukaɓe ngol nena fadi mo tawa guppoygol ngol nena fadi mo tawa lawƴugol kahingol nena fadi mo fof ko rewɓe meɗen yo Allah yoɓɓe moƴƴere hande Allah addi waylo waylo tampere mabɓe e barkeji mabɓe rufi emen ñalawma hande o kadi Allah addani en pine hanki rewɓe janggani hande Allah walli ɓiɓɓe rewɓe jangi naate école aji ɓe nana e bureau ji ɓe nana e hôpital uji ɓe nana naate politique ɓe nana liggo e aéroport uji ɓe nana e port uji maayo somi jolama mi wiya hande kala ɗo ɓuuri wonde hande golle kisɗe saari tawata ɗon ko ɓiɗɗo debbo ne ardi ha tengti e leyɗele annasara en kono rewɓe meeɗa jooɗade tokara baboyam debbo fof mo jiiɗa ko kaɓɓude paɗe mum hande ene naata e ladde Allah e jeerede ene sali yaware ene yiilo dañande hoore muɗum nde won noon waɗande hoore mum ɓuuri waɗanede enen ndendine weeli kay kono min jeeyi ɓuuri en mbawa yobde yummiraɓe meɗen yummiraɓe men mbawa yobde yummiraɓe muɗumen ñande fof ko ñalawma debbo tokara baboyam debbo mo bedenki walla mbiyen waali jantan sohna Jariyata Seck nawɗo ñiiri buna cooke nonne kadi munko kode ñebbe ɗe gueɗe kala ha toon to Paris lamorgo leydi France nawi ɗum kadi ha toon to États-Unis d'Amérique ko kalaɗo henna ko e rewɓe woynima nde tawno ko ni tigui mawɓe men mbayi ko mbiɗa ko ne selli barke mabɓe ko ɗum tigui woni ko arti e meɗen jalbini rendo men eɗe mbasiyo kadi bandiraɓe rewɓe kamɓen nde mbattata haaqillaji mabɓe e ɓesguji mabɓe beele ɓesguji ɗi donta barkeji mabɓe ɗum noon dañoto koye pele ɓeɗona mawɓe meɗena sen guiwe sohna Jariyata Seck jaheten ko a toon to mbahanaɓe taw yintona sohna Mariyatou Sare sohna Mariyatou Sare aɗa jayde weltare tiji weltare ɓiɓɓe fulɓe caggal calminali ñalawma hande o ko ñalawma rewɓe on to gonɗon to ene jeeya e nokkuji ɓurɗi lubbinade e nder leyɗele meɗen min jiiɗi gartana men ko ñalawmaji ɗi hanki darde debbo e rendo e hande kadi darde debbo e rewo aɗa jayde weltare TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min mbiyetemi ko Mariyatou Sare jeyami ko mbakanaɓe eyyi hande ko ñalawma rewɓe teddinira 8 mars e rewɓe nden e rewɓe hande ko serdi gonka men nden e gonka men hande gonka men nden debbo galle finat hawre paal butali nawa caggal galle sokka artira sotta jaro loota e una serda condi e celŋe saggina hirande hocca beywar mum jabbi hucca wondu tumbo en horde mum yaha ƴogo e tawne wabbi ko demreedu arta saggina bottari ndi ko ñiiri gawri waɗa maafe lañel e so defti saggina hirande
e debbo galle so debbo teddinirama oɗo ñalawma ne haani sabu ko debbo woni galle ko debbo woni yummu sukaaɓe e hanki noon e hannde ne serti sabu needi hanki debbo ne hanno e less joom galle mum kadi debbo ne liggotono no feewi kadi debbo hulani tampere hande noon ko yettore Allah woni jamanu masiŋaji irobiŋaji woni jamanu lacceje jorɗe hankadi nam woni jamanu gerte gunaɗe gila ko ɓooyi ko ɗum watte kiraɗe e jamanu nde no debbo nokkoyat gerte fawru hoɓa ɗon saha ñinca saggina bottare mum maafe Allah nokkoye fawru gerte hoɓa ɗon umira jungo mum saggina hirade mum hande ɗum fof jomiraɗo itti min garte jamanu tubakiri calminama on jettama on beltanama kadi mi wima Seydi Saar debbo mo mbahanaɓe golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to mbahanaɓe payeten ko toon to kolda hôpital kolda hande ene wullito caɗele mum faade lamɗo leydi Sénégal ɗum ko caggal hofgoji kewɗi ɓe mbannoɓe kolliti 87 kilométre woni ñawɓe ko giwata ɗon ɗo kolda jaaha toon to Sédhiou gam safroyade hôpital kesso taweteɗe toon saabi ɗum ko kamɓe hôpital moɓe tambi o régional mo kolda ala kala ko woni hen taw koye kaɓirɗe celluɗe Asman Dione woni gardiɗo association taw kadi ganduɗa ko ɓen ñawɓe to banggue haqqillaji woni HMA taw ganduɗa ko gardiɗo taw ganduɗa ko association ko fate banggue ɓen rafaɓe hakkillaji wo holliti ñalawma hande o 8 mars ene foti yurnitade ɓen rewɓe taw ganduɗa ko waɗaɓe viol walla leptaɓe ha haqqillaji men giwi hen ɓen kala wodi hande ko mawninede dokke kadi gueɗal manggal e fodde hayso tawi woni laamu ngu ene ƴettiɓe en charge guila e leɗɗe mabɓe ha e gonka mabɓe kala Sédhiou waɗani Ziguinchor to Sédhiou kene tolno e 110 suka debbo tokkos taw kadi ganduɗa ko mineur walla mbiyen tan précoce mo suwa taw dañde duuɓi 17 taw kadi ko resaɓe kono ko janggoɓe école aji no wiiri jayde nde kañumen goni deedi ɗum noon ene bonna école aji ne tardina e wiide jayde toon to nokku biteɗo Pakkawa hitande yawtunde windita toon e nder diwan Sédhiou kene tolno 100 e saaha école woni ko suka ƴettenre taw ko fonnoɓe yaade toon to école aji toon to Sédhiou waɗɗani Ziguinchor paɗen koto musidɗo men Amadou Isaga Kebe aɗa jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gartanamen kabaruji men hande kikiɗe garanden to Ziguinchor e ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar salmitama e dennagal hetto Weltare TV kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor holɗum hande de ko ñalawma 8 mars rewɓe ɓe jonta rewɓe Ziguinchor noon ɓe kolliti moɓodirgol mabɓe ko ɓeeto hande koɓe kalno rawane ɓe jaltini finasuji rewɓe ƴetti ɓeɗo rewɓe holkoɓe dañi holkoɓe perdi e rewɓe joguiɓe jeeyguji mumen hande ina jogui ina jeeya e rewɓe wonɓe SACR uji wo rewɓe wonɓe mécanique beele ɗum ɗon golle ɗe jaari yeeso walla ɗe jarani ina wayno hiccanki de ñalawma mawninama ɗo henna ñalawma almuɓe ɗum ɗon ko rewɓe plateforme ɓe mawni oɗo ñalawma ƴewde gonka ɓeɗo sukaɓe ina wayno almuɓe ɓe beele eɓe jangga walla ɓe janggani ɓe mbaɗi recensement holɗum duuɗe ɗe ɓe kawre almuɓe ɓe kolliti ko kiñiɗa fof law kuudiɗa a yeehi garage ko almuɓe gaddotoma 5 heures subaka ɓe gonat ɗo noon ha tisubara ɓe namdima almuɓe holko goto moon fo wiya yo addu ɓe mbi ceerno fo oustage amen wi goto amen fo yo addu ñalawma 100 ɗum noon ɓe mbi so on dañani ñalawma 100 toon mbatton ɓe mbi min gujja walla min doga walla peeɗa ɓe mbaɗi recensement noon ɓe mbi ɓuuri famɗude oustage fof ne jogui ɗo ene almuɓe nogas almuɓe no ummi ko guina Conakry ɓe ummi guine Bissau ɓe calculi noon ñalawma fof aɗa heeɓa ujunaji 2 lewru ndu keɓata ko 60 ujunere won joguiɓe almuɓe 50 won joguiɓe almuɓe 40 ɓe mbaɗi recensement holɗum duuɗe jangguinoje ɗi ɗum ɓe gandi ɗumen ɓe kolliti noon laamu ngu yo waw darade ko ɓuuri yawde yaccade ɓeɗo sukaɓe yooɓe itte beddaji
gonka mabɓe ko janngude e neheede wona wonde e mbedda sabu ɗo soɓe mawni janngo ɓe gona ko delankaji holɗum ɓe janngata ɓe gona ko wiiɓe ɗum noon eɓe nganndi duɗe jangguinoje ɗe eɓe nganndi duɗe ɗe janguintaɗe ɗum noon yo laamu ngu waw darade wawa walludeɓe ɓe dado ɓe itta sukaɓe e laabi he ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla koye walde jam. Amadou Issa Keɓe golle man jooɗi peewi mo wujji ɓoccode tawne famɗi so mawni ma wujju nagge walla wujja ko ɓuri ɗuma sen gewi to leydi ndi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie gila ñande jamma alet ene jofi altina gila nden koko ɓocciti e nder dumbirɗo ndu Daaru Nayim ɓe nayo dumbanoɓe toon taw kadi koye tuumaɓe e gueɗe jihadiste en woni pelle ko wayno Al-Qaida walla pelle goɗɗe walla yinnoɓe darnude cate to banggue ndiɗon mbaadi woni hen ɗiɗo taƴanano ko kaddi gurdam e kasoji mumen hen goto ko duuɓi jeeɗiɗi goɗɗo ko duuɓi sappo ko ɓen mbaɗe ladde caggal nde ɓe jooɓi pittali wonande renoɓe ɗiɗo oɗon kaso ta hen goto gaañi ha wattidi to hôpital won jayde hollirno wonande ɓen nanggama hen tattoye mumen ene jogui lawol faade toon to Rosso kono kadi laamu leydi ndi holliti subaka hande o ɗum wodani awde saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw yiitude ɓeɗon dogɓe ɓe ko wona ɗum ko noon autorité ji leydi ndi ɓe erima ɓiɓɓe leydi ndi nde mbawatta gollodirde e police gendi ndi beele kadi ɓen dogɓe ɓe mbawa fawede juuɗe nde tawno ko ɗum tan woni ko nafata gendi ndi ngam nanguedeɓe ko wona ɗum ko noon wonande ko fati banggue internet gila tan ñande subaka altina ha faynma ɗo ɗo gonɗen koko kuppi to banggue wonande ɗin téléphone aji so wona joguiɗo wifi wawata hebde réseau hay seeɗa ɗum noon saabi kuppede ko ɓen ɓoccitiɓe woto ɓe mbawde jokkodirde e woɗɓe woto wadde kewendi walla fewjo gueɗe goɗɗe ko ɗum jeeyi sababu jeerto mo laamu leydi Mauritanie jeerti e ndiɗon mbaadi keddoɗen ha joni koto leydi Mauritanie landata wassula e kayitol ngol ɓe jaltini hanki ɓe jonnani hay seeɗa ngal ɗo baɗal cofngal ɓeɗo henna wonnoɓe kasoji nayo ko mbaɗi ko ngam yoɓade pittali ɓen ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko asaji renoɓe oɗon kaso ha mbattidi ganje hen goto ɓe kolliti fandare mabɓe e laamu ngu koyo ɓen nangue lawol rewne e dow mumen yoga e cate dawru gola jonnani nguɗo hen jangu garti kadi e hollirde hen metti mumen mawɗe no fewi wonande ngal ɗo baɗal cofngal so jomumen nanggama yo ndewne lawola ko wona ɗum kono laamu ngu ene ɓeydi nden kay kisala e nder wuuro Nouakchott e ko taari ɗum kala ko wona ɗum ko fayanma toon to yaltude jama ha toon to Rosso kala oɗo saaha koko ɓeyda ngam jiilaw cattugo beele ɓeɗo hen ɓoccitiɓe jiite ko ɓuuri e hen yawde keddoɗen ha joni koto leydi Mauritanie waɗi waylo seeɗa to banggue juɓɓudi batu jagorɗo ponnoɗo joɗade alarba hande o dirtinama ha alhamisa janggo kono andaka ko jeeyi sababu dirtinde oɗon batu jagorɗo ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde hoorejo leydi ndi arti e nder gendi leydi ndi omo iwi toon to Madinatul Munawwara caggal nde waɗi jillu makko toon to Doha lamrugo leydi Qatar ha fenma toon to Abu Dhabi lamrugo leydi Émirats Arabes Unis caggal o wattinno ko toon to Madinatul Munawwara to Arabie Saoudite ko hanki o arta e nder gendi makko jeeyi sababu noon hande waylo ñalawma janggo batu jagorɗo ma yuɓɓine yontere fande on batu jagorɗo tijjaɗo ma waɗoy toon to wuuro Nouadhibou ngam himmirande gueɗe kewɗe ko fati banggue awo ha tenti noon to banggue faggudu wuuro ngo teni kadi wuuro ngo teskede ne ngakki diƴƴe jarateɗe ha tenti noon hôpital régional mo Nouadhibou caɗele teskaɗe ndiɗon mbaadi ne gasa ɗen gueɗe kala ma gonoya gueɗe jogorɗe haalede hen jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni wuldu daahi ngam mawninde ñalawma rewɓe ñalawma hande o hanki o wo yilloyima toon to hôpital mère et enfant waya hani goto mo yaade wonande gardiɗo délégation union européenne ne wonde ambassadeur mo royaume Espagne jillu mabɓe toon noon ko yurnitade unité pewnaɗo toon darnaɗo toon taw ko unité rewɓe lebtaɓe to banggue viol e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala ngam daranade haqqe rewɓe ha timma e nder gendi ndi on unité hôpital mère enfant ko toon ɓe jilli hanki on unité noon omo tawe ha toon ɗo Nouakchott omo tawe to Nouakchott ha fayenma toon to Nouadhibou kiifa guidimaha sehil baɓi kay hayɗi ɗiɗo nokkuji kala on unité ne darna hen
on unité noon o ɓami mahede gila tana 2017 ngam wallidde kanko on jaagoɗo o holliti wonande paren ñalawma hande o ngam 8 mars oɗo hen ñalawma hande ko ujunnaje 370 debbo mbaɗanoɗo viol ngam ittudeɓe e ɗiɗon sunuji e mette artirdeɓe e mbadi peewal kam e hoolade a koye mummena to leydi ndi Mauritanie keddoren ha joni gattaten koye cukko walla mbiyena gatten koye ambassadeur mo leydi Allemagne kame hakkude muɗum e jillu cukko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Allemagne baɗɗo jillu mum e nder leydi Mauritanie ko hanki jillu makko gasi e nder conférence makko hanki mo yuɓɓini o holliti leydi Mauritanie ko leydi beldi ɗoftodirde to banggue golle e gollodade nde tawno leydi Mauritanie ne jogui dawrugol payidingol ne jogui nden kay kisal kadi ne jogui jaam hakkude mum e leyɗele hoddiɓe mum kono ɗo saaha fandare leydi Allemagne ko ɗoftodirde e leydi Mauritanie hano jaam duumiɗo artirta e nder Sahel e hoore muɗɗoma Croix Rouge taw kadi ganduɗa ko ɓen joɗaniɓe Croix Rouge mawɗo e nder leydi Mauritanie ɓe joɗodima yogay almameɓe kame ulama o ene société civile taw nden jonde noon ko anniversaire ene waɗi hen rewɓe e worɓe kala taw kadi ndeɗon jonde faati koye andinde ɓen ko woni darde mabɓe e nder leydi ndi Mauritanie maɓe jokkodiri e gollodiral hakkude mabɓe Croix Rouge mo leydi Mauritanie ɓe kolliti kamɓe darde mabɓe ko faabade ɓen ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawol e guilay accident ji ha yoler e gueɗe patuɗe viol e gueɗe goɗɗe kala ɗum jeeyi sababu ardeɓe nder gendi leydi Mauritanie hanki o to Bowal laaɗi diwaje ngal tonsi ciifande kewɗe siifama toon ɗen ciifande noon ciifodira koye association ko fati banggue transport aérien international hakkude société mauritanienne to banggue laana to banggue laaɗe diwoje to banggue weeyo ngam jokkodiral ha ɓuura ngarɗinde to banggue yangara laaɗe Mauritanie hakkude mum e laaɗe windere nde beele kadi ɓeydade yannude golle to banggue leydi Mauritanie hakkude mum e ɓen tambiɓe laaɗe diwoje kame tambiɓe weeyoji windere nde kala to leydi ndi Mauritanie keddoren ha joni jeheten ko toon to kiifa hanki étudiaji hewɓe ko ɓuuri nede ko rewɓe ceppi hanki ngam hollirde mette mumen toon to kiifa ngam leelgol boursi mabɓe ɗum noon ken wona lebbi 4 ɓe keɓani boursi mabɓe kolliti hay hitande mayne de koye oɗo henna sifa ɓe gonno Israël homa ko journal Israël hayum ɓen kolliti ɗum wonande jagorɗo affaire étrangère mo leydi Israël ene ɗaɓɓa leyɗele 4 tawɗen leyɗele 4 ene cinnodiri arabeɓe taw kadi galaɗen leyɗele 4 yiddeɓe ko beele hesɗitinde gonangal hakkude mabɓe ɗen leyɗele ɗum noon ɓe jiiɗi rewnude ɗum koye gendi leydi Allemagne ne hen leydi Mauritanie beele kadi hesɗitinde jokkodiral hakkude leydi Israël kame leydi Mauritanie ene hen kadi leydi Niger ene hen kadi Indonésie kam ene wondi ene hen Indonésie woni Niger Mauritanie kame Indonésie ha fayenma wonande ha fayenma Somalie yiddeɓe ɓeydude jokkodiral hakkude ɗeɗo hen leyɗele siftinde on leydi Mauritanie leydi Israël moƴƴitinino gonangal hakkude mumen gila tan hitande 1999 e capanɗe jeenayyi woni 1999 ɓe taƴino ngal jokkodiral gila tan hitande 2008 woni 2008 ɗum ko caggal jangu musgo ngo Israël yanno e Gaza ha waɗi mbi hewɓe mbasi en pittali mumen guila nden noon ngal taƴodiral hakkude mabɓe koko taƴodiri ha laaɓi sengi wi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗena to leydi Mali gonangal jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Mali hakkude muɗum e Sogil ko kala mayiga taweteɓe toon to duwa lamorgo leydi Qatar jonde fayodinde hankide o yuɓɓini hakkude leydi Mali kami Russie ɗum noon ko cukko jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Russie taweteɗe toon to duwa lamorgo leydi Qatar ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi ndi Mali kame leydi Russie wa arti e wadde eɓoje mawɗe no fewi ko fate banggue ngal jokkodiral waɗi gartam mawɗam no fewi saabu oɗo saaha mo gonɗen ko eɗin koɓe leydi Mali ne darti no fewi to banggue nden kay kisal kono kadi haɗani ɗon tan yogay fannuji kewɗi ɗe leydi Russie ɗoftata leydi Mali ne heptini ndiɗon mbadi tene kadi ɗen golle ko golle juɓɓuɗe no fewi ko wona ɗum ko noon jagorɗo
mo leydi jagorɗo mo leydi Togo dañi joɗodade toon e leyɗele tati woni jagorɗo mo leydi Mali kame jagorɗo mo leydi Guinée ene wonde jagorɗo mo leydi Burkina Faso ngam ɗen leyɗele tati ɗe ganduɗa hande o CEDEAO woni yowi ɗumen ko wona ɗum ko Union africaine e dow mbaadi transition beele kadi ngal kaldigal ɓuura yuɓɓude nden jonde ɓe mbaɗi ɗum ko ñalawma hanki o sembeji leydi Mali woni koñinkoɓe faama lewru février ɓe jaltini wonande cimtola golle mabɓe taw kadi jaltini ɗum ko DRIPA ɓe kolliti opération kele tigui taw ɗowi ɗum ko Mali ko on opération ɓe mbaɗi ɗum yoga e nokkuji nder leydi ndi kene tolno 150 fittandu ɓen joguitiɓe armée ji ɓe guitti pittali mumen kene tolno 9 woni ko nanga hen 15 base ñiɓirde ɓen joguitiɓe armée ji woni ko fuftina bonna ha laaɓi otoji 746 moto woni ko tetta hen fetelaji nogas taw koɗi hinde martaba towɗo ɓe jalti kene tolno 34 lawola ngam waɗode opération ngaji mabɓe ɗum ko hakkude Meneka e Ansogo ha fayma to Burema kame ñono ha fayma to Douenza kame Bankas kono boni nonne kadi ha fayma to Masina Tenego nonne kadi Sofara ha fayma Jenne jenne kamene wonde Nara e Kita ɗiɗo hen nokkuji kala ɓe jeehi toon ɓe tetti kene tolno e 100 nagge taw ko wujjano toon to Tisileta ɓe tetti kene tolno 49 sac maaro mo 100 kilo taw koye asakal tettono kono kadi ɓe kolliti ɓe paabima woni tan ɓe escorti kene tolno 112 oto taw ko dogawo hakkude Gawo e Meneka ha faymato Labazanga beele ɓen kala gona e jaam e kisal so tawi noon ko koninkoɓe leydi Mali jeeɗiɗo e nder ɗeɗo piyande kala mbasi hen pittali men 24 gañima hen ɗum koye cimtol hanki ngol laamu leydi Mali yaltini limama ko Luc Malien ko fate banggue alma meɓe gendi leydi ndi ɓe erima julɓe taweteɓe leydi ndi kalde ɗurnoto ko fate banggue woteji payaɗi ɗi taw koye woteji membitela gendi ndi de tawno ɓe ganda ko soomi e tugnorgala ko Assimi Goïta yiɗi wadde ko o wiyete ko Bakary Sissoko o yarata koye duuɓi 90 kanko woni joom wuuro o so bidanam kanko ardi kanko woni chef de canton noko biyeteɗo Tumora ko nonne kadi kanko woni gardiɗo chef de canton 5 commune e nder ba Fulaɓe ba makko woni no chef de canton miñumen ba makko en tato gonino chef de canton o holliti e nder galle mabɓe ko galle mawɗo keptinaɗo gandaɗo koɓe lamɓe kono ɓe meeɗa halfude ni maccuɗo ni jogade korɗo e nder galle mabɓe ko kamɓe jahata gaddoyta ñamde baali pucci e gueɗe goɗɗe kala nde tawno région mo Khaya oɗo sahani tuma halfude maccugagu ngo ganduɗa koko gasi ko ɓooyi o holliti ɗum koye kabruji jaltoji ɗi pewani e kala saaha wo erima hoore jolidi ndi laamu transition nde haalata hen ɗum jeeyi sababu pelle kewɗe taw ko daraniɗe haɓade maccugagu oɗo sahani ɗurni région mo Khaye guilay balle ha e goɗɗum to banggue ndema ndiyam safara ɗen gueɗe kala ɓe mbiyata ko ɓayde woni maccugagu ne heddi toon ɓe gaddata toon ɗen gueɗe ɗum noon ko manipulation tan mo ganduɗa wodani toon so yiiɗi ɓe gara ɓe mbitta ɓe ƴeewa saabu o holliti hen yeeru saabu o holliti commune mo Bafulaɓe ko ɓuuri ardade e nder commune mo Tomora ardi toon ko ɓen wiyeteɓe maccuɓe ko ɓen ɓuuri ardade yogayi nokkuji firti ko ɗum wodani toon yo yimɓe ɗacci ko kalata ko beele région ene ɓuura ƴellitade sen giwi to leydi Mali jeeheten ko toon to leydi Gambie taw yen toon musidɗo men koddenene Abouba haɗa jayde Weltare TV hol kabaruji garandena toon to leydi Gambie e ko tari ɗum kala ko noon tigi landa biteɗo UDP woni United Democratic Party taw ko landa lundiyanke mawɗo tawate ɗo nder leydi meɗen te Gambie ɓe jaɓanama seppo mabɓe ɓe jiiɗi wadde oɗo aljuma balɗe mum 10 lewru mars nduɗo ndu paaɗen ene wayno saabi gon seppo noon ko wiide tan nguya ene wonde mbuñaadi tawatego e laamu président Adama Barrow ene wayno noon gardiɗo police aɓe IGP jaɓaniɓe ngoɗon seppo o holliri tan de o seppo ngo ma fuɗɗo waktuji 10 subaka gasiya waktuji 2 e ñalawma ene wayno
kono kadi sappo ngode so tawi ɓe mbaɗa ɗum ko yimɓe joya tan dokka ngam nadde wuro lamorgo ngo jettina doliation ji muɗum enete ko fati e jaborgal kalfinagal ko fati ñawoje ɗo e nder leydi ndi kono kadi ɓe mbawata yewtidde e jaydiyankoɓe kadi koye suudu sarɗiyeji meɗen to damal ɗo ɓe mbawata yewtiddede e jaydiyankoɓe kala noon ko ɓurti ɗon kala ko ɓe jiyo ɓe gandu ko kamɓe dokki ɗum koye mabɓe te ɓen ardiɓe on sappo so tawi tan hunde nde rewani lawol kamɓe tigui pawate juuɗe ɓe nawe e no wonde to wiite ko ñawore ko wona ɗum ko ha joni eɗen gandi leydi men Gambie de yeehi ko wiite ko final woni coupe d'Afrique ko fati sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas kamɓe ɗon e leydi Sénégal jogori hawrude oɗo aset mo paɗen toon to leydi Égypte président Adama Barrow holliri beelama mum mawɗo faade e nonde Scorpion mo leydi meɗen ete Gambie duwoni mamaɓe holliri kadi ɓe nawi leydi men Gambie to ganduɗa inde muɗum yettima e nder windere nde kala ene ñagonoɓe noon nde Allah rokkateɓe polgo e leydi meɗen ete Sénégal e oɗo aset mo paɗen ɗum noon on final waɗata ko oɗo aset mo paɗen toon to leydi Égypte ko denena Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba ɗum kamin mbiyata amina hay seeɗa ni hen nde tawno jaheɗe mbawa folde barode mbarodi kam so yaɓɓi yaare tan heewi ko moññade hen sen giwi to leydi Gambie paɗen koto Guinée Conakry gorko joom ngaalu taw kadi ko baɗɗo ngaalu mum e oɓirde kanŋeji kewɗi taweteɗe nder leydi Guinée nottotoɗo Alhaji Coulibaly kam wasi fittande mum ɗum ko caggal nde o ɗaɓɓirno yidde yindirde amba kan yidde yindirde ministére min leydi ndi caggal on ministére min Moussa Maga Sobo nden nden joɗodima hanki o aɓe kaldanno on ministre o wa andi darde oɗo henna gorko joom ngaalu e nder leydi ndi ko darde fayodinde o holliti noon wonande ma o ɓuuri yaññande on société muɗum ha ɓuura yajje beele wonande cate société ji jiltoɗi kanŋe gonde caggal leydi Guinée ha mbawa jokkodirde makko beele gueɗe makko ɓuura yajje ha wawa ɓurde gollinde ɓiɓɓe gendini ne gasa taw ko weltare ƴettimo ha ɓurti kanko on PDG gardiɗo on société min mo leydi Guinée ko ɗon tan o natti wawde haalde woni ñoƴƴude ɓernde makko ministre o noon heeñi yo addane ndiyam ne ndiyam addete taw o wasi fittandu makko yo jomiraɗo welemo sen jeewi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen feroruji ɗiɗi jiiduɓe yummay baba taw kadi koto wuro wiyetego Munuwa noon koye ngon wuro taw kadi ganduɗa ɓeɗon taweteɓe e leggal pont Kansé mo Munuwa ɓe noon ɓe teskira ko jawinde yamba e kala saaha yaltude wadde agression faade yimɓe ɗum noon finoɓe ngoɗon wuro natti yidde yiide ɗum pini comme ne hecci hankini tan nanguiɓe kamɓe ɗiɗo piiɓe hen goto ko ɗon ɗon wasi fitta ɗum goɗɗo noon komo nawa ha to hôpital toon wasoye fitta ɗum ɓe kolliti ɓeɗon ene kaljinno wuro ngo deje no fewi ɓe kolliti hankkadi ala kala koɓe nawanta laamu kala kay baɗɗo hen ko fewani ko juuɗe mabɓe ɓe ñawdirta leydi Ghana ngam mawninde manditare leydi mum duuɓi 60 heeɓi ɓattake giwɗo e hoorejo leydi Russie faade hoorejo leydi Ghana ngam hestitinde jokkodiral e cahilagal hakkude leyɗele ɗiɗɗe e wiide leydi Ghana yo ɓeydo yarude yesso to leydi Égypte ko accident musɗo hanki waɗi to nokku mbiɗeɗo Kalibia neɗɗo goto wasi hen fittan taw ko train goto rayi toon yimɓe 16 gañi hen gañande musde no fewi to RCA groupe wagnerɓe leydi Russie ene tuuma taw tuumiɓe ko wonande leydi France wonande ko kamɓe duppi groupe Castella taw ko Molotov taweteɗo to bangui sanga 1h jamma caggal mum noon ko loskoji ene jokke ndiɗon mbaadi to RD Congo caggal nde loni eri yo jeygue darto hakkude ɓen koñinkoɓe leydi Congo kame hobela mo M23 hecci hanke o ɓe nangodiri combat gulɗo jaw to nokku mbiɗeɗo Karouba kame bokku ganduɗa ha ganduɗa ɗon wonande koñinkoɓe leydi Congo mbasi nden fiyande ɗo nokku ɗo ganduɗa Nord Kivu ɗo ɓuuri jogade doole wonande on hobel mo M23 Afrique du Sud Cyril Ramaphosa hoorejo leydi ndi toɗɗima hanki o cukko hoorejo leydi mum woni Paul Massa Tien woni o lomti ko on accinnoɗo golle mum mbiɗeɗo David wo toɗɗima jagorɗo kuɓɓam ɗon ɗo teska Afrique du Sud kuppiraji courant ne tampini nokko to Cameroun Paul Biya holliti
ɓeydi gola jobdi golotoɓe état guilay mintoreɓe ha e goɗɗum kala gam teskede carburant kame cogguji kala koko ɓeydi e ndera leydi ndi to libi jaggama toon hewɓe gam faabede ɗumen 4h jamma hecci hanki o kamɓe noon koɓe yimɓe yonɓe no fewi maɓe gon temedere e jeeyo hen capanɗe joyi e jeenayo ko gorko 17 ko debbo 29 ko sukaɓe minore ɓe jinno faade ko toon to Europe ɓe noon ko hakkude Mauritanie naɓe Nigéria naɓe Gambie naɓe nonne kadi Côte d'Ivoire Guinée Burkina Sénégal ene wonde Érythrée naɓe Mali naɓe ko ɓeɗo henna goni a faabaɓe hena ko wona ɗum ko joolam jaɓeri paɗen ko toon to Israila hanki o armée Israila bombi toon to Cisjordanie ɓe bombi koye camp réfugié ji to Jenin ɓe joɓima pittali jeegomo wi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Palestine Ukraine groupe Wagner holliti subaka hande o ɓe teeɓima ko ɓuuri hewde wuuro Bahmouda walde musde lewru pelɓodiral musgal konin koɓe hewɓe caami e ndeɗo henna fiyande ko wona ɗum ko hoorejo leydi Ukraine holliti ɓeydude nden kay kisala yogay gueɗe ceɓɓitima e nder goɗon wuuro Mexique ko Amérique naɓe nayo biftanoɓe e ɗiɗo jiitani maayi goto ne gaañi goɗɗo noon ene wuuri ala ko heeɓi ɗum wi gouverneur a pinaw toon to Mexico États-Unis d'Amérique jagorɗo affaire étrangére muɗum waɗi jillu muɗum walla jagorɗo konu leydi ndi waɗi jillu mum to Bagdad jillu surprise ɗum ko ñalawma hanki o gam ɓeydude jokkodiral hakkude Amérique kame Bagdad kene tolno e 200 migrant woni yettiɓe laana mumen toon to Londres toɓe ndewi koye ngel mayel holliti metti mum laamu leydi ndi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ngu holliti hen wonde ɗum wonta jaaɓe ñalawma hande o maɓe ƴeew hol kuule mawɗe ɓe ƴettata wonande kala aroɓe nder leydi ndi hol peeje ɗeɓe ƴettata gam nawtude joomen walla fawde joomen gueɗe goɗɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena